jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare habaruji moɗon ndemgal pulare oɗo ñalawma aljuma nogas e tati lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi guiɗoɗen ko toon to états-unis wono kanko RF Kennedy junior ɗum ko noon ko ɓiire ancien président Kennedy woppi campagne makko hannde kono e goppugol makko noon o wi wonde ko oɗo sadio no wallata koko Donald Trump amma en duttiti kadi e ñalawma cakkitto hanki toon convention démocratique en kolko kanko Kamala Harris holko woni liggey makko caggal oɗo kon caggal convention holko woni liggey mabɓe kamɓe démocrate en pour gagnade toon to maison blanche. Habaruji men international manaw en toon to Israël hakkude Israël kadi e Palestine en kaldigal gongal toon ngal holto yarata kadi hol caɗele gonɗe oɗo sahaa joni toon toon to Ukraine kadi hono kanko président Joe Biden o wawi kadi haldude mo gardude leydi Ukraine kadi ko haalani ɗum kadi ballal gongal maare mabɓe ko fati e kaɓirɗe pour harane ɓe goni contre Russie ma en jaa toon to Sénégal kadi hono maggal Touba baɗo toon ngol hono kadi kulol gongol oɗo sahaa joni wonande ñawuji kewɗi kalateɗi oɗo sahaa joni to Afrique ɗum noon hol fewnitare kamɓe Sénégal pour wallude oɗo ñalawma maggal baɗo toon to Touba. Ko ɗum woni titre uji men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en gara detuji muɗum joni joni siftinɗon tan hannde ko aljuma nogas tati lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati ma en gartu joni joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire moon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare no mbiɗen ni habaruji men guiɗoɗen ko to états-unis ene wayno ko addi fof ko hande ñalawma hono kanko Kennedy junior ɗum noon ko ɓi ancien président Kennedy kadi gonnoɗo candidat indépendant oɗo dumunu foof kadi kañum hoore mum koye parti démocrate ni wonno kono koye mois d' octobre yalti wonti waɗi candidature muɗum pour wonde indépendant ene wayno e ñalawma waɗi o huccite journaliste uji ɗum no wi wonde ko ene wayno ko suspandi campagne makko ɗo suspandi campagne makko noon o haali gueɗe kewɗe gonɗa ko mettimo e parti démocrate en ɗum noon kadi o haali ni o wi wonde ko guila e bammakko hen ha e kawmakko en ko yimɓe démocrate en gonno kadi ene wayno ko so tawi yimɓe jii omo yalta parti démocrate tan ko parti démocrate en wonti parti ɓittoɓe yimɓe wonti parti kadi hutortoɓe laamu oɗo sahaa joni en kala hay yiɗɓe wonde candidat o haali kadi o wi wonde ko président Joe Biden no haɗira wonde candidat ni e surtout kadi Kamala Harris no woni candidat ni taw ala campagne baɗaɗo pour hakkude muɗum e candidat ji goɗɗi kadi Kamala Harris kañum hoore mum anda hay goto anda programme mo waɗata e gueɗe mbaɗe noon par ce que jaɓani haaldude e wadde entretien hoccide e journaliste uji haalde mumen o haali gueɗe kewɗe o wi ɗum noon ko sibabude ɗum ɗon ɗum waɗi ɗum wonnomo yaltude parti démocrate en e surtout kadi oɗo sahaa joni tugnade kadi eko haali ko hen tawde kadi Kamala Harris ne continue waɗa campagne mum mo woni joni o e kadi ɓe continue kamɓe démocrate en continue kadi toñje Trump ene wayno o rokki hen yeeru wi konde ko nde convention républicaine nde waɗata nde hen ene wayno ko inde Joe Biden haala hen tan ko laabi nayyi kono e wayno ko oɗo parti démocratique convention muɗum ene wayno ko laabi temedde Donald Trump haala hen donc ala foof ñalawma garta taw kene wiye laabi kewɗi Donald Trump haalaka hen o wi wonde ko ɗum ko sababu ɗum ɗon ene wayno ko kanko hoore makko caɗele kadi ɗo jogui hen pour won état ji won o ronki dañde inde makko yo won toon ɗum waɗi o suspende oɗo campagne ɗum noon nde o suspende campagne nden o wi wonde ko oɗo sahaa joni o ñaagui yimɓe rewnoɓe makko foof yo votan hono ancien président Donald Trump ɗum noon e nder kadi ko fact check nde waɗa ɗum noon ko ƴewde haaluji ɗi o haalata ɗi foof no woori ko ƴeewa hen tan e wayno ko kanko haali wi wonde ko président Joe Biden inde mum haala e convention républicaine ko laabi ɗiɗi no wiiri kono noon e ndeɓe ƴeewi ɓe tawi laabi kanko président Joe Biden hay sinno o wona o candidat o natti wonde candidat ko Kamala Harris woni candidat ene wayno ko inde makko haalama e convention républicaine kene wona laabi temedde nayyi tugnade kadi e fact check donc ene wayno ko ɗum woni ko haalte caggal muɗum noon ene wayno ko kanko famille makko kanko Kennedy ɗum noon famille makko ene wayno ɓe bindi ɓe mbaɗi kamɓene communiqué ɓe mbi wonde ko ɓe beltaki kadi no oppiri ni d' abord ɓe beltano guila tan ni no wayi
no kanko hoore makko no yaltire démocrate ni wiyo wona candidat par ce que gille nden kamɓe koye maɓɓe ɓe jaltino makko ɓe mbi wonde koɓe supporti ko président Joe Biden e oɗo saaha kadi kamɓe koye maɓɓe ɓe gondi koye Kamala Harris kono ɓe mbi kadi oɗo no woppiri kadi campagne makko ni o fati kadi e Donald Trump ɗum ɗo foof ko janfade ko ganduɗa neɗɗagal famille maɓɓe jogui surtout bamakko joguino e kadi famille maɓɓe fof jogui sibabude duuɓi ɗi gurdam mumen fof goni koye parti démocrate e kadi ko yimɓe respectaɓe toon ɗum noon ene wayno ko waɗi ɗum ɗon haali oɗon communiqué ko kamɓe yimɓe Kathleen Kennedy Townsend Courtney Kennedy Kerry Kennedy Chris Kennedy e Roy Kennedy ɓeɗo fof ene wayno kamɓe koyemen garti kadi mbi wonde ko ha hande supporti ko hono kanko vice président Kamala Harris gontuɗan kadi nomaɗo pour démocrate en kañum e jaadi ɗum Tim Walz ɗum noon wayno ko ɓeydi kadi addude huure hakkude mabɓe kamɓe ɓeɗo heddiɓe Kennedy donc siftindo tan hono kanko Kennedy junior en wayno kadi ko addi oɗo communiqué hande waɗi ɗum haalanoma guila ñanden ko o jokkodirino e Donald Trump ɓe waɗino ni won vidéo ji won eɓe kaala ko gueɗe ɗe ganduɗa conspiracy kanko hoore makko no wayi salade ko fate pinguji ko fate safruji ko fate ni hay coronavirus kalteɗo e kadi ene wayno ko caggal muɗum kadi wiyama kadi o jokkodirino e campagne hono kanko Kamala Harris ɗum no foof campagne uji ɗiɗi foof tugnade kadi ko haalno e journal uji comme o yiiɗi ko wonde ko wadde jogade garantie so tawi o oppi campagne makko so tawi ɓeɗon goto mum heeɓi laamu ene rokkamo place donc ene wayno ko campagne Kamala Harris tugnade hande habaruji kalaɗe jabanokimo ɗum waɗi donc o fuɗɗima o yeehi o feldisi hande o oppi campagne makko toon to Arizona toon o dartini campagne makko ene wayno kadi o yiidama kadi kanko e Donald Trump e mbadde campagne ɗum noon e nder konngol Donald Trump haali wi wonde ko weltare mawde wonande ɗum kanko artude yantude campagne muɗum ko way wonde fof ene wayno oɗo saha joni ko hono kanko Robert Kennedy junior wiyama wonde ko ene wayno ko o fati to Trump siftindon e nder sonde uji jaltunoɗi ñanden kanko hadde Biden oppude ene wayno ko o joguino kene wona 11% walla 9 ha 11% sonde uji ɗum kalanno ko heddi ko henna ko hakkude Biden e Trump ɗum noon ene wayno Biden joguino hakke 39%, Trump jogui 40 et quelques pourcent kono ene wayno ko Kamala arti ko henna kanko toɓɓe makko tellima 5%, ene wayno ko Kamala ɓeydima joni yarude dow ɗum noon ko hadde convention wadde ɗum andaka toon caggal convention holno ɗum jogol wadde donc heddono kanko ko 5%. 5% ɗi noon ko ɓuuri hen hewde ko indépendance uji kono en ɗamina hawnaki ɓeɗo foof won hen ma gabbomo toon to Donald Trump wonen kadi kañumen koyemen ma callo yaade toon parti démocrate ɓeɗon kadi wonɓe indépendant en won hen kadi ko démocrate en gonno kono noon ko suɓinoɓe yaade wonde indépendance sibabude nandirani oɗon saha e Joe Biden ha hande ko fate kanko Robert Kennedy junior e kadi yantudema e Donald Trump yimɓe hewɓe républicain surtout haraleɓe ko fate politique puɗɗima rentinde Donald Trump oɗo saha joni sibabude kanko e refki d' abord ko haalluji won gueɗe ɗe ganduɗa omo gonɗi ɗum ko gueɗe ɗe ganduɗa beñide seeɗa par exemple omo gonɗini ko fate vaccine aji yimɓe ko pinguete ko henna ko mata ko won laamu walla yantude en pelle pewnoje leɗɗe liggey mumen ko wadde poson e ñamde yimɓe pour beele sukaɓe ne maya e gueɗe mbaɗe noon kadi ene wayno ko kanko hoore makko won tewruji o haalano wi wonde ko wonko naati e hoore makko guilgu nan toon wuuri ha hande ko yalti ko sakiti koyde kanko hoore makko haali wi wonde ko wonto ferino en ours o waɗi ɗum e caggal mo mofti ɗum hoore makko caggal ɗum o nangi o werli ɗum nder ladde ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa henna ko gueɗe neɗɗo normal waɗata ɗum ɗo fof ene wayno kadi ko kanko kamɓe républicain ji surtout haraleɓe ko fati politique ɓe ɓe mbi ko Donald Trump so rewe makko won haaluji ɗi o haalata surtout henne so tawi omo reccata won gueɗe ɗe ganduɗa henna pour forstude Donald Trump yo jaab ɗum ɗon ɗum ko hunde jogorde wasde moƴƴude muɗum ɗum noon ne wayni ko rentide Donald Trump tan noɓe mbirni kadi hawnaki won yimɓe ma ndewe makko payato Donald Trump kono ko ɓuuri hewde ɓeɗo yimɓe kadi hawnaki ma keddoto ɗo gonnoɗo walla duttotoon toon to démocrate en hande habaruji mumen to États-Unis hono hanki hono toon to Chicago
convention démocratique en ko hanki jamma gasi adum non gasiri ko kanko Kamala Harris ar démocrate huccidde e américain ji huccidde kadi yimɓe wonɓe ɗo yonnoɓe ɗon e yeeɓoɓe pour wiide wonde ko ene wayno oɗo sadio no o jaɓi wonde nomade pour yo won candidat démocrate en élection ngaji baɗoji ñande 5 lewru novembre ɗum noon ene wayno ko tugnade kadi haraleɓe ko fate haal communication ɓe mbi discours o no haaliri ni ko hunde ko dokkimo ɗum noon ko haala ka ne waɗi fayida ne moƴƴi o wawi haalde hoore makko o wawi kadi addude histoire makko kadi o nandini ɗum kadi e histoire yimɓe simple américain ji simple yimɓe ɓe ganduɗa jamma ñalawma fof walla jamma fof ene kaɓete ko no holno dañiri ko ñaami yimɓe ɓe ganduɗa liggotoɓe liggeyaji ɗi simple yimɓe kadi ɓe ganduɗa ko gurdam naturel jogui o haali kadi no wayno ko gueɗe ɗe ganduɗa histoire makko fof ne wawi nandude histoire mo ganduɗa guila e yummiraɗo ha e ɓiɗɗo ha e taniraɗo e gueɗe mbaɗ noon ɓe mbi kadi o haali gueɗe kadi ganduɗa hen kolloje kadi kon kanko hoore makko mo jogui humpito mo jogui kadi karallagal wawde rendinde leydi ndi wawde kadi goto nde mo wotananimo fof taw mo wawa hawrude sinde ɗumen e caggal muɗum kadi ɓe mbi wonde ko wayno ko caggal nde haala makko haala caggal nde gasini discours makko nde convention gasi nde kamɓe journaliste uji ɓe jeehi won yimɓe hewɓe taw ko yimɓe ɓe ganduɗa winoɓe ko oɗo sahaji joni desidani holmo votanto tawi ko kanko Kamala Harris walla ko kanko Donald Trump kono ko ɓuuri hewde mabɓe e yimɓe so ƴeftama yimɓe jeeɗiɗo hen jeegom won joyi walla jeegom au moins oɗo sahaji joni pelliti mbi wonde ko kanko ko gotan ɗum wonko heddi tan ko plan makko programme uji makko surtout ko fati e ngaalu holno waɗa ɗum yimɓe hewɓe haraleɓe ko fati communication kawri wonde discours makko wona o ɗo en kala ko wiyete programme économique haalete ɗum ɗon oɗon programme économique haalete ko hankkadi ko nde wone campagne walla nde fuɗɗi hankkadi fottude joddade e journaliste uji joddade galleji jayniyankoɓe walla ardini e show uji ɗum noon ko jewte baɗoje jamma e télévision ngaji arde hen on ndeno haala programme uji makko donc oɗo saha joni hankkadi o wawata haalande Amérique hol programme makko mo jogui e hol kadi gueɗe ɗe ganduɗa on wawi haaldude huccidde américain ji o famno ɗumen wonde kene poti hooladema ko ɗo joni woni hankkadi temps makko kanko Kamala Harris temps mo jogui wawde haaldude américain ji pour beele holludeɓe wonde ko kanko foti wonde 47e président mo États-Unis o poti ƴeftude donc siftinde on tan ene wayno ko kadi e tugnade tan ko ɓetoɓe ko fate convention ngaji ɗi donc mbiye jamma hanki o tan kene wiye 29 million neɗɗo wawi yebde on oɗo convention ɗum ɗon koye leydi e koye Amérique e aduna foof donc ene wayno ko 29 million 29 million neɗɗo mbawi yebde hono jamma hanki o tan ko toon to convention convention parti démocratique ɗum noon ko hunde nde ganduɗa en rokkimo kanko kamɓe démocrate en wayno ko rokkiɓe kadi kamɓe démocrate en wayno ko toɓɓe kewɗe sibabude kadi hayso ko convention no yeeɓurani kadi ene wayno ko journaliste uji bawɗi wonde fof ko soit ko yimɓe républicain ji walla yimɓe jeeyaɓe channel uji goɗɗi taw ko yimɓe ɓe ganduɗa beldani démocrate en kañumen fof mbawi rokkude mo mbi wonde ko convention mabɓe waɗi fijirde waɗi kadi beelamma waɗi kadi ne wani ko gueɗe kewɗe ganduɗa surprise aji mbaɗama toon ɗum noon ko hunde nde ganduɗa badde fayi kadi ko ɓuuri teskitede e mabɓe kamɓe surtout convention mabɓe ɓe mbiya convention kamɓe républicain ji ɓe mbiyete wonde ko yimɓe aroɓe ne kulɓini yimɓe wiide wonde ko Amérique moƴƴani Amérique ko boni Amérique ko jaayi woni hen Amérique hankkadi ala no wawi fabirede kono en wani ko démocrate en gaari ko hollude rokkude ko wiyete en hokkude yakare hokkude kadi cuusal e hokkude kadi wonde ko future nena ara ene wayno ko arata janggo ko ɓurata yodde e kadi ko hokkude kadi famnude yimɓeɓe kadi ko hawnaki américain ji ndendi ne mbawi wadde moƴƴinde janggo mumen e kadi ne poti miijade janggo o ko janggo ɓurata yodde ɗum ɗo fof donc ko ɗum woni différence hakkude mabɓe kamɓe républicain et démocrate en tugnade kadi haraleɓe ko fati communication walla haraleɓe ni ƴeewoɓe convention ngaji mabɓe ɗiɗi fof ko wayi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni hono kamɓe Kamala Harris e tugnade kadi e habaruji jaltuɗi toon to CNN e mbi wonde ko fuɗɗi ko tan faade oɗo saha joni
woɓɓe mbawirindini ken on $10 million ɗum noon ko yimɓe rokkoɓe guila e bujjo en ha e ko ɓuuri ɗum ɗon taw ko ɓuuri hen hewde ko yimɓe ɓe meeɗan rokkude kala ko fati parti démocratique walla meeɗan ni wodde kono e wayno ko oɗo saha joni ko sukaɓe surtout puɗɗima nadde campagne sibabude kanko kam laari sibabude kadi surtout en mo ƴefti vice président makko. donc ene wayno ko hollama kadi e ñalawmaji hono kamɓe won rewɓe hewɓe gonɗa ene taw ko nattunoɓe hankkadi ni woƴƴede ko fati politique taw ko rewɓe ɓaleɓe puɗɗima ñañude mbiya hankkadi jeeya koye yimɓe jogorɓe yentude e yimɓe woɗɓeɓe pour kañumen mbaɗa jaaha galle yoppar galle wallude ko fati henna yimɓe wotoɓe. wayno ko lewru septembre won état ji puɗɗoto wodde pour ko fati ɗiɗo élection ngaji présidentiel may gartu kadi ɗo e yeeso kadi pour wallude yimɓeɓe en ƴewde kala jiɗɗo wodde law holno waɗata pour ha ƴeewa yahata état muɗum ƴeewa nokku ɗo woni ɗo ƴeewa so tawi ne wawi wodde. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare hande ene wayno ko mballaten yimɓeɓe ko ene woodi ko wiyete oɗo saha joni wonno kamɓe États-Unis mois de septembre ko nden ɓe puɗɗoto ko wiyete early vote ɗum noon ko nden woteji yimɓe wodde law fof ko nden puɗɗoto ɗum noon ma en jaa tumnade kadi ko mappa walla ko plan dokkaɗo pour États-Unis haalande yimɓe holla état ji ɗi ganduɗa oɗo saha joni ene jogui walla yimɓe ne mbawi yaade toon goto law. ɗum noon ene wayno ko état ji tan oɗo saha joni ɗo woteji ngala pour to wiyete wote law ala ene wayno ko kewani woodi tan ko Mississippi, Alabama e New Hampshire ɗiɗo état ji tati goni ɗo woteji ngala. donc woteji kadi ɗo goodi taw kene ko ñalawmaji dokkaɗi ne goteɗi ɓuurani balɗe 7 ene wayno ko Oklahoma, Kentucky, Louisiana ne wonde Maryland. donc ɗiɗo woni état ji 4 actuellement ɗo woteji goodi toon kono ɓurta balɗe 7 ko heddi ko fof noon état ji États-Unis ni foof ɗo mbawɗa wonde foof ne wayno ko mois de septembre fawi koye datuji goto foof ene jogui date mum nde fuɗɗoto kono ene wawi wosede kene ɓuura balɗe 7 ne wawi wosede kene ɓuura lewru ɗum noon ko goto e moɗon foof ɗo wawi wonde foof yo d' abord yo windit en kalin ɗum hen caggal muɗum yo yaa ƴeewa holto wote waɗete pour ha so tawi ne yiiɗi wodde law walla so tawi kañum hoore mum yiiɗa wodde law ne yiiɗi ko neldede kayitaji ɗum ɗo fof ko foti yaade ko nokkuji gonɗi toon e région mo gonɗon e nokku mo gonɗon commune mo gonɗon pour ƴeewa yaade toon to bureau ko mbiyete bureau élection ngaji wawa toppitade ɗum ɗon guila ko yacci. so tawi a dañi wotede law ɓuuri moƴƴude ni ɓurata weɓirdema ni pour wiide aɗa fota ha ñande ñalawma wote nde ne wawi addude caɗele surtout en oɗo saha joni kullol ne woodi partout États-Unis ɗo mbawɗa yaade foof kamɓe républicain e kamɓe démocrate en foof hankkadi ko ñañude ko gañantumagal manggal ɗum noon ne wawi wadde violence uji so tawi goto mo fof dañi wodde law ɓurata wawde wallude ɗum kadi no mbiɗen ni ko ɓuuri hewde état ji États-Unis foof ene wayno koko godgol law ne yamira. donc godgol law ngol ene wayno ko États-Unis foof ɗo wotete law taw ko ñalawmaji goteteɗi ne mbawi ɓurde balɗe 7 ene wayno ko 91% population États-Unis koye ɗiɗon état ji wooti ɗon ɗo woteji noon ala wotetaki law ene wayno yimɓe muɗum kewani kene wona 3% population États-Unis hen kañum woni hen ɗum noon ko état ji no mbiɗen ni ko état ji tati tan Mississippi, Alabama e New Hampshire ɗum noon ko état ji tokosi. donc état ji gonɗi hakkude en ɗo ganduɗa ñalawmaji goteteɗi ɗi ne wawi wonde balɗe 7 walla wasi yettade ɗum ko 6% population Amérique. donc eɗen jogui chance 91% population Amérique woni koye état ji ɗi ganduɗa ene wawi wotede kene ɓuura balɗe 7 walla ko ɓuuri ɗum tawni ɗum noon mbaɗe feere kala ɗo mbawɗon wonde toppitoɗon andude holto wote law e kadi holla kawni ɗum mbawɗon yaade tawa oɗon mbawi wadde ko poɗɗon wadde. noon ma en gartu kadi hawnaki weekend oɗo garaw ko ɗum woni nden mbatten en direct tiktok radio Diol Sare pour mbawen kadi yewtidde e bandiraɓe ko fati e woteji ɗiɗo garoji. toon to Sénégal tungnade kadi ko radio France international haali ɗum noon émission mabɓe Afrique ko haali
mbi wonde ko coalition walla dental pelle mongal waɗama toon to Sénégal dental ngal ɓe mbiyata ɗum ko BDL ɗum noon mbiyata ko bloc des libéraux et démocrates ɗum noon ene wayno ngal ɗon dental pelle ene waɗi yimɓe hewɓe taw ko parti ji kewɗi ken won parti ji capannayyi taw jeeyaɗi e lunde oɗo sadio ene wayni ko en jeeya hen limtaɗe e ɗiɗon parti ji hono kanko parti makko kanko ancien président Macky Sall biyeteɗo APR ene waɗi kadi parti goɗɗo kadi taw ko ancien premier ministre biyeteɗo Idrissa Seck parti mum mbiyete Rewmi ene waɗi parti ene waɗi ɗum ɗoji parti ji goɗɗi kewɗi jantuɗi hen oɗo saaha ko limta ko ala e ɗiɗo parti ji tan ko parti makko kanko Karim Wade biyeteɗo PDS on tan woni mo ala coalition donc oɗon coalition ngal ɗo dental pelle ene wayno ko anniye muɗum ko wawde haɓade surtout yen rendude woteji garoji woteji suɓade député ji e suɓade kadi ko mbiyata législative toon to Sénégal e ɗum ɗo fof ari kadi ko caggal nde nanalaji kewɗi nana kaale wonde ko kamɓe gouvernement kesso ɓe goni koye samminde assemblée nationale gonɗo toon to Sénégal donc wayno wonde fof so assemblée samminama e kadi hadde assemblée goɗɗo arde taw hawre élection ngaji goɗɗi gaari hawnayki kadi kamɓe o ndeɗo fedde ko wiyete dental pelle ma waw kadi jogade député ji kewɗi siftinde on tan ko assemblée goɗɗo toon to Sénégal hannde ha hannde ne wayno ko kamɓe APR hono kanko Macky Sall kamɓe wonnoɓe laamu ɓe ko kamɓe ɓuuri jogade toon keewal toon to assemblée to donc ene wayno ko laamu kesu ngu ha hannde weltaki e mabɓe kamɓe assemblée o e ɗum noon kene haale ñande foof ene sikke wonde ko hawnaki ñalawma garɗo foof ma kanko gardiɗo leydi o maw sammin assemblée o pour wiya wonde woteji goɗɗi yo mbat toon to Sénégal e tugnadi kadi habaruji gumiri toon ministére toppitiɗo ko fati cellal hono kamɓe haralaɓe ko fati cellal wonɗo sa joni ɓe mbawi no fewnitade no fewi toon surtout ene maggal baɗo toon to Touba pour ƴewde ñawuji surtout ko ñawu mbiyeten ngu impact to addude toon caɗele no fewi nguɗon ñaw noon ko ñawu jiyangu joni e leyɗele kewɗe Afrique eyyi ɗum noon kadi surtout kandi sibabunde maggal Touba ene wawi rendinde hakkude million ngaji 5 million ngaji 6 neɗɗo aroɓe toon ko kadi ko manditare oɗo ñalawma mo mbiyata kanko Cheikh Amadou Bamba nde o yano toon to Gabon e hitande 1995 e ɗum noon ko sibabunde ɗum ɗon yimɓe ne mbawi hewde ni hawnaki kadi ñawuji kewɗi mbawa toon rabde toon yimɓe ɗum noon ene wayno ko oɗo saha joni kamɓe leydi Sénégal walla laamu kesu ngu ɓe mbawi ƴeftude kene wona ujunnaji 6 neɗɗo taw ko haraleɓe ko fati en cellal ɓe mbawi wiide yo gone nokkuji ɗi e nokkuji Touba yo gon toon to Touba e pour wawde rende kala moɓe ganduɗa tumaɗo e ñawu ene wonde won ñawuji surtout ñawuji kuleteɗo oɗo saha joni pour min mbawa ƴeftande ɗum peeje on kanko noon biyeteɗo docteur Mamadou Nianko kanko woni responsable régional toon to Diourbel o haali o wi wonde ko oɗo saha joni ɓe mbawi wadde nokkuji ken wona 196 nokkuji ko mbiyata dépistage e kadi ene wayno kadi ɓe mbawi wadde kadi nokkuji goɗɗi ɗum ganduɗa ɗo ɓe mbawi so tawi ɓe jii neɗɗo no wonde ñaw kadi neɗɗo no foti isolede toɓe mbawi moftude ɗumen ɗum noon ko ɗum woni oɗo saha joni ko pewnitagol mawgol noon wonande kadi surtout oɗo ñalawma maggal baɗowo toon to Touba toon to Guinée Bissau hono kanko gardiɗo leydi Guinée Bissau hono Ambalo ene wayno waɗi remandement ministériel baɗaɗo ñande mardi nogas lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi ɓe mbayli ministre mabɓe gardinoɗo défense toon to leydi Guinée Bissau ene wayno ittama donc remplaçant par neɗɗo goɗɗo oɗon ministre guittaɗo noon o wiyeteno ko Nicolau dos Santos ene wayno lomtiɗo mo joni o kañumne hoore mo wiyete ko Dionisio Cabio ɗum noon e tugnade kadi habaruji gumri toon hono kamɓe ɓeɗo ɗiɗi fof koye parti goto ɓe jeeyano parti biyeteɗo parti du renouveau social kono ene wayno ko guittaɗo kañum ko neɗɗo mo horsinano no fewi hono kanko Ambalo lomtiɗo mo ɓuri takkademo kanko gardiɗo leydi Guinée Bissau anda ko noon holko woni sababu ministre défense ñitte kono noon yimɓe hewɓe ɗo ganduɗa jeenoɓe ko fati ɓeɗon militaire walla ardinoɓe ministére uji toon mbaylama ɗum noon ko tugnade kadi e communiqué gumide toon remandement ministre baɗɗo ñande nogas
lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi. Cakkitorɗen habaruji meɗen ko toon to Allemagne. Ɗum noon ko jamma hannde aljuma ha suba humaɓe kam toon samedi wuro woto wiyetego Solingen. Ɗum noon woni ko banggue hirnangue Allemagne. Taw kamɓe ɓeɗon jeeyaɓe wuro ngoɗon wuro ɓe gonno koye weltare e manditare ngoɗon wuro. Finalement neɗɗo goto yani toon e mabɓe en jogui labɓi ene feewi yimɓe labɓi. Bon donc yimɓe tato mbiyama maayi hen oɗo saaha ene wayno ko won yimɓe nayyi woɗɓe ko gañiɓe. Kanko baɗɗo joguinoɗo labɓi on feewi yimɓe noon ene wayno ko dogɗo oɗo saaha joni ko jiilaw mawgu woni toon to ngoɗon wuro. E ɗum noon e tugnade kadi communiqué gummiɗo toon surtout mbaɗaɗo e site mabɓe internet ɓe mbi wonde koɓe gonno koye e oɗo kikiɗe aljuma ɓe gonno koye weltare mawde taw ɓe goni e manditare wuuro mabɓe. Kono en wayno koɓe dañi mette mawɗe caggal nde kadi ɓe dañi incident neɗɗo yani toon wari fi en jogui tawne jogui labɓe toon to wuuro wiyeten Solingen. E kani wayno ko ɓe oɗo saaha joni ɓe perdirama yimɓe tato maayi hen e kadi yimɓe hewɓe gañima sibabunde oɗo incident. Ɗum noon wayno ko tugnade kadi ha hande e autorité ji yimɓe dadiɓe on toon an wayno ko police nana taari wuuro ngo nana continue jiilade kanko oɗo en tuumaɗo ko kanko e fiiɗi ɓeɗon labɓe. Ɓe kalani noon hol kanko ɓe kalani kadi hol ɓe dokkani hay sifa goto pour kanko oɗo en kañum waɗi oɗo bon. Donc ne wayno ko oɗon festival walla feere ngoɓe gonno toon ko ne rendino ken wona capanɗe jeeɗiɗi e ujunere neɗɗo. Mbiyeɗo fof ko yimɓe arnoɓe tawtorede o ɗiɗon festivité ji mbaɗɗiɗi toon to Solingen. Ha hande ɓe kalani holko woni sababu oɗo incident walla kanko même baɗɗo piiɗuɗeɗo labbe hol kanko. Ɗum noon ko ene wayno ko jiilaw nen continue ha hande ɗo ɓe jarata ɗon woni joni subaka toon to Allemagne. Kono ene wayno ko ha hande ɓe jiitani kanko moɓe takki wonde ko kanko fiiɗeɗon labbe. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diosag ɗi habaruji min jogon noon hannde e ɗemgal Pulaar. Sifti noon tan hannde ko aljuma nogas 3 lewru août hitande ujunnaji nogas e nayyi. Janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama en mbaali jaam.